Banndiraaɓe tedduɓe heɗiiɓe, ɗum ɗo ko ɓataake jarnali gimmoriiɗo walla mbiyen bayniiɗo fedde meɗen wiyeteende fedde Lumière ɗo e Madina Allah heeri. Eɗen nganndi ko fedde inne annde. Ɓe mbi kamɓe de eɓe mbelti, eɓe mbeyti. Caggal yettude Allah e Nelaaɗo Allah, ɗo maɓɓe e ɗo julɓe kala, eɓe njetta denndaangal yummiraaɓe e baabiraaɓe, eɓe njetta moƴƴuɓe leydi ndi kala, eɓe njetta kadi worɓe maɓɓe kala, eɓe njetta banndiiɓe en kala, eɓe njetta Allah, eɓe njetta kadi Nelaaɗo Allah, eɓe njetta sababuuji moƴƴi. Ɓe kaaɗata e ɗum de, ɓe mbi eɓe mbaɗa njettoor maɓɓe fewde e dental maɓɓe. Ɗum woni fedde meɗen no fedde Lumière ɗo e Madina Allah heeri. Ɓe mbi ɓe mbinda oɗo ɓataake caggal weltaare maɓɓe mawnde, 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 denndidiiɗo maɓɓe, gondiiɗo maɓɓe, jaadiiɗo maɓɓe, sehili maɓɓe. On woni Madame Camara Farmata Sow. Nde Allah yeɗi ɗum ɓiɗɗo gorko innira Hammadi Camara. Ɓe nodda kam, ɓe ngara, ɓe njoƴƴina kam, ɓe mbiya mboɗeeri, mbimi naam, ɓe mbiya wonde nanngu kayit, nannga bikke, mbinda. Ɓataake amen jarnaade fewde denndaangal leydi ndi kala haa fiili jawo. Min njiɗi tan ko jam, te kadi min njiɗi ko yo gooto kala dañ jam. Wadde nden noon, so miɗen mbinda, min ngaɗorto ko mawɗo amin. Mbimi on no wiyetee, ɓe mbi Madame Diallo, on wiyeteeɗo Racky Niang. Ardi bonnaani, eɗen mbiya mo jam ñalle makko oɗo sahaa jooni, ya welto mbeytoɗa e ɓataake jarnaali maɓɓe. Yo welto mbeyto e ɓataake jarnaali mo Lumière windiri junngo mum no Madame Dikko Thila Mayiya Sissoko Bulo, on ko Dolosi woni. Eɗen mbiya mo jam ñalle makko haa toon to wiyetee Dolosi. En njejjita baɗa Madame Bari, on biyeteeɗo Juutɗo Diallo, eɗen mbiya mo Seydi Diallo Jeeri Jeewalla, on biyeteeɗo Bari. Yo welto ɓeydo ɓataake jarnaali mo Lumière windi Madame Bari Gedda Suko, on ko jeewo kaw mum. Mbiɗa wiima bisimilla maɗa, wona yejjide Madame Bari Dida Coulibaly, on ko jeewo Ousmane, welto, weyto, sumbo, sadio e ɓataake jarnaali mo Lumière windi. Madame Bari, on biyeteeɗo Houley Sow. Eɗen mbiya mo bisimilla makko, kanko ne ko jeewalla Ibrahima. En njejjitta heen Madame Bari Kumba Camara, Camara Yille, on ko Wellness Lumière, ko min yiiri gitam. En mbeltiniri mo e ɓataake jarnaali mo Lumière windi. Haa jooni yo welto weyto, sumba sadio e ɓataake jarnaali mo Lumière windi. Madame Bari, on biyeteeɗo Geddella Sow, on ko jeewo Koyta. Eɗen mbiya mo a jaaraama, yo arte damal maɗa. En njejjitta heen Madame Bari, on biyeteeɗo Dikko Haada Dambele, on ko juumo ɓaleejo, mo ñaaƴiraani keesal, annda keesal. Yo welto weyto heen Madame Dikko, on biyeteeɗo Jokke Camara, on ko Diamant Noir. En mbaawa yejjitde heen abada Madame Sow Kumbis Camara, on ko La Belle wiyetee. Yo welto weyto e ɓataake jarnaali mo Lumière windi Madame Bari, on biyeteeɗo Dogomani Dambele, on ko suukara Lumière. En njarniima heen hono on ɗon biyeteeɗo Madame Bari Kumba Suko, on ko jeewo Carlos. Haa jooni yo welto weyto e ɓataake jarnaali immoraade Lumière Madame Bari, on biyeteeɗo Safi Camara. Safi Camara ko kuuɗoowo, ñeñoowo, cinkoowo, ŋana. En mbaawa yejjitde heen Madame Bari, on biyeteeɗo kadi na Kumbella Jara. Jara Kolo Bakary, on ko jeewo Congolais. Yo welto weyto heen Madame Bari Habi Suko, on ko jeewo Jakaria. Yo welto weyto ɓataake jarnaali ɗi famille Cissé kala no fodiri haa fiili jawo. Haa teŋti e Madame Cissé Kumba Bari, Baringa Bakko Dande jeewo Yaya. On woni mo mbiɗen cewngel, ngel heege sewnaani. Cewɗo mo hammi bonɗo sewnaani. Kadi na mo ceweram muɗum wona heege, wona ñaw, wona ngoƴa, wona sahla. Yo welto weyto heen haa jooni Madame Cissé, Siyella Cissé, jeewo banum gorko. Na haalda seese, na moosira seese. Yo welto weyto sumba sadio e ɓataake jarnaali mo Lumière, Madame Cissé, Tokko Coulibaly, jeewo Ibrahima Cissé. Haa jooni yo welto weyto e ɓataake Lumière heen na Madame Cissé Tuuti Ñaŋ, on ko jeewal Sanɗaaji. En mbaawa yejjitde heen Madame Cissé, Rundi Baba Diallo Jeeri jeewal Aliou Cissé, on ko banam debbo mine hoorama. Haa jooni yo welto weyto e ɓataake jarnaali Lumière, Madame Doucouré, on biyeteeɗo Tako Dia. Tako Dia, on ɗon ko bewɗo yummum e bammum. Madame Ba Tila Sibi, on ko jeewo Babubu, ya welto meytoɗa, wona yejjitde Madame Cissé Farmata Tamboura, on ko jeewo Balaka, a yejjitaaka e ɓataake jarnaali Lumière. Haa jooni yo welto e ɓataake jarnaali Lumière, Madame Cissé, on biyeteeɗo Mamoy Ba, on ko jeewo Basiru, haa jooni yejjitaaka heen Madame Cissé Hajja Dambele, on ko jeewo Ba Yero. Haa jooni yejjitaaka e ɓataake jarnaali immorade e lumière, wadde ko o wanno kadi ko waawde jeya. On biyeteeɗo Madame Diallo Kumbella Diawara, on ko La Blanche. Haa jooni yo welto ɓey to henna Madame Konaté Mama Sissoko, on ko jeewo Jakariya. Haa jooni yo welto ɓey to e ɓataake jarnaali ɗi, on biyeteeɗo Madame Balo Hawani e Sissoko, on ko jombaajo o Balo. Yo welto ɓey to e ɓataake jarnaali immorade lumière, Madame Coulibaly, Jalloru Coulibaly, jeewo o, on ko o jeewo banum gorko, yejjitaaka henna Madame Coulibaly, Hafsa Coulibaly, on ɗon ko kuuɗoowo kañum nene, ngana cinkoowo, ñaaƴoowo, ñaañoowo haa feewa. Yo welto ɓey to henna Madame Dambele Aminata Sow, on ko Jamba Jella Kesel Pul, walla mbiyen Keccella Duwa. Haa jooni yo welto ɓey to henna Madame Sissoko Dali Suko, on ko jombaajo Amadou, eɗen mbiya mo yo welto ɓey to, wona ni yejjitde Madame Dambele Huleyya Bari, Barinke Baggo Dande, on ko baawɗo farin, gannduɗo farin, laaɓaaɗo farin, so a meeɗi farin makko kedde ñalawma kala heydata. Ene njejjita henna Madame Tamboura Habi Dambele, on ko jeewo Bacca. E Madame Tamboura, on biyeteeɗo Jeliya Sissoko, on ko jombaajo Kessa Pul. Madame Sy Kadiatou Dia, on ko jombaajo kañum nene, jombaajo Haji. Haa jooni yo welto ɓey to e ɓataake jarnaali mo lumière windi, Madame Sy. Walla mbiyen Madame Ba Aminata Ba, Madame Ba Aminata Ba jeewal Sanɗaaji. Madame Coulibaly Jene Suko Suula. Madame Coulibaly Jene Suula, yo welto ɓey to e ɓataake jarnaali, en njejjita Mademoiselle Habibari. E Mademoiselle Rokiya a Jara, Jara Coulibaly. Oumar Diallo, on ko commerçant mawɗo toon to wiyetee Guété Magural Boubou Diaba, ko gooto e fedde créateur lumière. En njejjita henna Amadou Diallo Jeri, on ko giɗo leñol toon to wiyetee Guété makko, gooto e membre fedde lumière. Ibrahima Ba Bambaɗo lumière toon to wiyetee e Guété Magural Boubou Diaba. Madame Niang Mama Sène, on ko gawlo lumière. Mi haalani mon mbimi giɗi e lumière de kam yeewaaka. Yo welto ɓey to e ɓataake jarnaali ɗi haa jooni Madame Konaté. Mayrama Camara, on ko gorgilaaɗo. En njejjita henna Madame Diarra Kumbella Sow, on kadi ko gorgilaaɗo toon to wiyetee Guété ma. Madame Traoré Sadio Coulibaly, on ɗon kadi ko yummiraaɗo toon to wiyetee Tintiba. Yo welto ɓey to henna Madame Bari Huleyya Camara, on ko gorgilaaɗo ko Guété ma. En mbaawa yejjitde hono ɗon no biyeteeɗo Pendella e hono Madame Dambele Penda a Sow, on ko gorgilaaɗo ko ɗo e Madina Alheri. Ɓe mbi yo arte damal moni kala, arte damal julɗo kala. Ko ɓataake jarnaali gimmoriiɗo e fedde lumière. E denndaangal wondiiɓe muɗum e yaadiiɓe muɗum e seliraaɓe muɗum. Ngam jarnaade denndaangal banndiraaɓe arnooɓe hawrude e innde ɓiŋkol, e hono ɓinngel on biyeteeɗo Oumar Camara yaltude Farmata Sow.